assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiɓe daroɓe Yawkini TV en garte katande jomiraɗo subaka hande gam bettinandon ko sifa e kelle gadan jande ilidi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi altine ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jandeji ilidi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde quotidien kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti ko e hoorejo leydi ndi kam e hoorejo muɗum jagorɗe Ousmane Sonko kam e président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum mbi ko double jeu ɗum kay woni ko woni waɗede au sommet de l'exécutif holno mbiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe garti non ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko kañum kay woni ko bismi yimɓe ɓe ganduɗa kañumen goni député ji Pastef toon to galle Lamarou to ne woni tan de omo ganduɗa kañum woni hoorejo lande Pastef woni hoore jagorɗo Ousmane Sonko kañum noon arti e haalde ko witi alhaali e militant uji ɗi Pastef hono wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni jaydi wiyetede jaydi quotidien le quotidien ko waɗum ko kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti e ngal ɗon kaltegal hakkude laamu ngu kam e G7 ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni woni tan ko yaltugol e ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay kañum on ɗon crise ene woni tan de ko hunde sattude no fewi holno wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe jalti keeri leydi Sénégal ɓe jeehi ha toon to Moyen-Orient woni toon to funnague ɓadiɗo ɗum koko yuti alhaali on ɗon guerre mo ganduɗa kay nena hakkude ɓe ganduɗa kañum goni Israël kam e ɓe ganduɗa kañumen goni leydi Iran ene woni tan de ɓe mbi tan de ko Sénégal kañum kam erima ko wiyete ko cessez le feu ɗum woni ko tawate e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede quotidien le quotidien ƴeewoyen jayde Walf Quotidien kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti ko e entretien hakkude o ganduɗa kañum woni hakkude mabɓe o mo ganduɗa kañum woni Mbaye Dione mo ganduɗa kay kañum woni secrétaire général ngal ɗon lande wiyete ko AFP ene woni tan de ɓe kolliti ko Mbaye Dione suuti konngudi taw kay ɗin konngudi ɗi suuti o waɗanan ɗum kandorgal holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien jande nde ruttanima Sonko mbi Sonko harti e ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay kañum woni ko tawate e nder kanɗon lande Pastef walla ni hakkude Diomaye e Sonko holno wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbitande Sonko wonno tan ko wadde ko wiyete ko mise au point ko wi ko yuti e jaltal ngal wonno e ñalawma hanki o holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ƴeewoyen e jayde enquête quotidien kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti e konngudi Ousmane Sonko mo ganduɗa kay waɗino jaltal muɗum e ñalawma hanki o holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko Sonko kay waɗi ko wiyete ko l'offensive ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni ko mayde walla ni e ɗiɗon kabaruji mbiyade wonde kay mayde omo ganduɗa kañum woni Ali Hamatoulaye Khamenei mo ganduɗa kay kañum woni guide suprême toon to leydi Iran ɗum ko caggal on ɗon attaque mo ganduɗa kay kañum woni banda toon ɓe mbi noon ko Iran waɗi ko wiyete ko contre attaque holno wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe gardi ɓe mbaɗi e ngardiɗi nataɓe mbaɗonnatal Donald Trump kam emo ganduɗa kañum woni Ayatollahi Khamenei holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede enquête quotidien jayde Les Échos kañum arti ko yuti alhaali e jaltal Ousmane Sonko ɗum ko yuti alhaali on ɗon situation wonda kay ko kañum woni koddigal hakkude mabɓe kanɗon lande ko Pastef kolliti oɗo saaha joni gueddete nene ɓeydo tan bujjitoyade holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe garti ɓe mbi ko grave déclaration wonande kay omo ganduɗa kañum woni premier ministre Ousmane Sonko holno wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi on ɗon conseil national de régulation des médias ɗum ne kadi ina tawe e jande nde ɗum ko yuti alhaali cappitugol kam e juɓɓitingol ɗum ko yuti alhaali e gueɗe ko galleji caktirɗe taweteɗo e nder leydi ndi ɗum ne kadi e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Les Échos arti hen e jayde Vox Populi kañum arti ko e konngudi Ousmane Sonko ɗum mbi ko Ousmane Sonko waɗi confirmé on ɗon cohabitation au sommet no wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe mbitande ko en attendant ɗum ko wiyete ko éventuel ɗum ganduɗa kañum woni éventualité ɗum ina tawe e jayde nde noon artine kadi e Donald Trump mo ganduɗa kay waɗino bombardé toon to leydi Iran ha waɗi éliminé omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Ayatollahi Khamenei hono wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe mbi noon ko Donald Trump kañum e omo ganduɗa kañum woni Netanyahu ko kañumen kay mbaddi junggo e fandu ha mbawi wadde ɗen ɗon gueɗe holno wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde ganduɗa kañum woni jayde Vox Populi jayde Tribune Quotidien kañum arti ko alhaali faggudu leydi ndi on ɗon rapport global ko yuti alhaali économique sinde leydi ndi ɗum ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum woni banque mondial yaltini ɗum holno wiiri kam musidɓe jaydiyankoɓe ɗum koko yuti alhaali ƴellitugol faggudu
nubi politique wonde kay leydi Sénégal gel ɗe nene yatira e caggal holno wi kam musidɓe jani ko ɓe mbi oɗo saha joni leydi Gambie kam e leydi Guinée kañumen kay gardi Sénégal ko yuti on ɗon fannu kono ɗum ko kam musidɓe jani ko ɓe garti ala haali e candidature Ousmane Sonko hitande junnaji 2029 ɓe mbi ɓe mbitande ko mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kanko yuti ɗen ɗon gueɗe soɗima hen haalaɓe ceerno hono wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde turbine quotidien kono ɗum ko ɓe gartini kadi e konnguli Ousmane Sonko ɓe ganduɗa kay ɗum ko caggal jaltal makko ngal wonno e ñalawma hanki o jayde turbine ruttanima ɗum ƴeewoyen e jayde l'observateur kamɓe noon ɓe mbaɗi ko reportage toon to diwan mo Rufisque to wiyete to Dangou legal wiyetegal noon ɗum ko caggal ɓiɗon ɓesguji leydi Sénégal naɓe supporteur uji kippuguedeji mo leydi Sénégal fawaɓe jungo toon to leydi Maroc ha ñawama toon ɓen kamɓe musidɓe janiyankoɓe noon ɓe duttinima e ɓesguji ɗi noon supporteur uji gam yewtidde e muɗum ɗum woni ko waɗi e gardidi hello muɗum woni jayde wiyetede e jayde l'observateur woni jayde groupe futur média nde ƴeewoyen e jayde point actu kam musidɓe janiyankoɓe noon ɓe garti tan de ko yuti e alhaali caggal gunɗon dogu woni tan ndin kumtari e bismango hoorejo leydi ndi toon to galle lamorgo to min kudditi Sonko kañum kay woni ko wukkiti ko wuli e ko ɓuuɓi foof rendini wukkiti ɗum ɓe mbitande kanko hoorejo jagorɗo o kanko kay woni ko wudditi ɗen ɗon gueɗe ko yuti e ngal ɗon kuccam hakkude makko wala ni ngal ɗon jaltal ngal waɗi e ñalawma hanki o ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde point actu kono noon kadi e jayde nde e yalti keeri leydi Sénégal toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Golf to wiyete ko yuti alhaali ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay teskama ha tengti noon e nden ɗon mayde wiyande kay wargo o mo ganduɗa kañum woni Hametoulaye Hameni ɗum ne kadi e jayde nde arti min garti noon ɗum ganduɗa kañum woni Iran kañumne hunima wonde kay ko yuti e alhaali mayde nde to arti e ɗinɗon konnguli ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde ganduɗa kañum woni point actu ƴeewoyen jayde guendiri nde Le Soleil kam musidɓe janiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko Hametoulaye Hameni est tué dans un frappe mo ganduɗa kay kañum woni américo-israélien on wiiri ko musidɓe janiyankoɓe ɓe mbitande ko ɗo saaha joni Moyen-Orient woni kay ko e sous ganduɗa kañum woni tension sous tension holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde guendiri nde Le Soleil kono ɗum ko ɓe garti e on ɗon planification wonande kay Ousmane Sonko ɗum ne kadi ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde guendiri nde Le Soleil bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe yiiɗiɓe daraɓe Ayaw.tv TV gasi ha laabi jeere ko ɗum woni komin kelmo rubinadade ko sifa e kele gadane e jaydiyeji leydi Sénégal adumi ɗen e rubinde jaydiyeji wonata ko janggo soko wili keno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamere windade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.